ko noon bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe onon yeeɓoɓe tawi ko Gatamari TV ene wayno ñalawma hande o en garti kadi to banggue goƴaji rendo woni sahaji yiide ɗe caɗele e nokkuji ɗi nde won noon ko ɗum woni rôle walla golle Gatamari TV ko wawde tigui wallidde yimɓeɓe kala kone fewti e banggue ɓamtare kala noon ko yiya so tawi ko caɗele wawa hen kadi haltidede hande o noon eɗen bismiɗo henne premier adjoint au maire de la commune Djoum woni monsieur Oumar Diaw tawi koye yewtere nde ganduɗa koko fewti e saɗede dokde to banggue Djoum e diwan o nde ɗon saɗede woni jeere Djoum oɗo saaha mo gonɗen ene jogui caɗele nena abbo joni e yontere faade balɗe sappo mbalit o ɗo wonanno ɗo koko heewi kadi ha yoni no feewi ha oɗo saaha yimɓeɓe ni meeɗano yirude ene foti noon hewde sababuji ɗi ko addi ɗum ko holɓe ganduɗa ko kañumen mbaɗi ɗum ko wawi hen wonde kala joni ko hen kuccuɗen taw koye nder yewtere meɗen ɗum noon ala no mbatten so wona calminen premier adjoint au maire de la commune Djoum monsieur Oumar Diaw salamu aleykum. Abou a jarama ko adi fof mi salmini on mi weltanima on aussi e ko garɗon ko ɗo saabu no mbiɗa ni goƴaji rendo so tawi aɗa géré une collectivité a fotani jogade caɗele e wawde haalde e kala ko kewi ɗum waɗi ko weltare mawde e garagal mon ɗo hande mi salmina dendagal bandiraɓe liggudiɓe moon mi salmina jumanaɓe e ko taari Djoum foof e andinde moon mbeɗene disposition moon pour jabade e namde ɗe jogui ɗon machallah ko noon tigui donc en naata tan e yewtere nde won noon hojomaji ɗi en jurta no fewi so Allah ko lamɗo jaaɓi saɗede wonde e jeere Djoum ko jeere diwan no hôpital o woniri ni hôpital diwan noon jeere nde woniri jeere diwan wadde ene hani jeere nde wona e condition moƴƴo woni gonka mbatka fayida hande o noon ɗo gonɗen ɗo jinde ne wonanno ɗon ande ɓofte e kala saaha ende rewintino taw ala caɗele fodde duuɓi kono noon en teskima oɗo dumuna ko caɗele goodi teɗen caɗele nenɗo aɗana puɗɗo hankkadi duumade fodde balɗe sappo pawɗe hande o jeere nde koko heewi mbalit ha diwti keerol ɗo wonno ɗo henne ko addi ɗum ko noon eɗen jiiɗi andude hol sababu tawde woni e jeere nde woni koye gestion moon moƴƴi a jarama je pense que jeere nde effectivement ko wuuro kam sa halfinama ɗum a halfina cengɗe ɗe foof mbere d' abord jeere boom ene yaadi e jinde beele jeere e nokku ñamateɗo ene yaadi e wadde jinde hayso tawi jinde nde ɓooyi ɗon donc ɗum ɗon woni probléme ko woni ko ɗon mais ko wona ɗum ko hande probléme nan ɗon yimɓe ko jaggi probléme nan ɗon par ce que mbalit nan ɗon mais holko waɗi ɗon mbalit o hol effort aji mbaɗaɗi hen oɗon gandi kala kaɓowo e mbalit je pense que le maire Cheikh Oumar Anne e équipe mum ɓuuri habde e mbalit e nder Djoum par ce que action gadano gadiɗo waɗede nde waɗa maire en 2014 ko wadde setam ɗum woni activité gadano mo adi wadde réalisé e jeere Djoum o yeehi kanko maire les conseillers municipaux agent ji mairie e jumanaɓe gaari e nder jeere Djoum aɓe mbaɗa setam beele jeeranaɓe boom jalti jaade gaari tawti men ɓe garani waɗi probléme aji haltida guila nden amin mbaɗa effort aji e jeere nde effort momin mbanno gongol min mbi ko min ittat jinde nde toon jinde nde il faut itte toon wayini min gaddi chargeur aji min gaddi camion aji min guitti jeere nde min mbaɗi ɗon gardien amin joɓa gardien o ene reena ɗon pour hoto yimɓe juppude toon gardien o ala fof ko nanani toon ala fof ko wiyaka toon ala limite ha gardien o ni andi e golle ɗe par ce que yimɓe ɓe gara ene mbatta ɗon mballito miijo amen wonno ni ko wadde ɗon kantinaji walla min maha ɗon goɗɗum ko ganduɗa hankkadi place ne wasa wonde par ce que min jaggi e nder jeere wona jinde foti toon wonde foti wonde ko goto fof wonda e mbalit mum ha heure mo oto o arata o jaaha mbaɗoya e oto o mbalit ma oto yaaha yuppoy ɗum foti wonde ko foti wonde ko mais pourquoi yimɓe ne jiiɗi heddade yo jinde won ɗon e minen min mbaɗi effort aji ɗi fof yo jinde nde nattu wonde ɗon e on saaha nde min mbaɗi ɗum nde min mbi ɗumin après ɓe gartiri ɗon jinde vraiment ɓe gartiri gardien o hankkadi woppi jinde nde arti ɗon min mbaɗi ɗon ɗumin min mbi oto o wadde yo wone wadde rotation ngaji kala subaka oto o ara ɗon ɓe gadda mbalit mabɓe kala jippugol oto o ara ɗon ɓe gadda mbalit mabɓe mais a yiyat neɗɗo ara oto nen dari to ɗe waɗa collectionné
an ngara ɗo juppa ɗo e jinde ɗe wadde firti ko ene waɗi caɗele ko wattidi ko wonani taw balɗe nogas min gaddi chargeur ɗum ko effort mo mairie waɗi wadde CSE jumanaɓe woɗɓe ɗo joguiɓe autoji mbaɗi hen effort aji mumen awaɓen amandia en gasoil mumen e foof mbaɗi hen totti min gari min dari minen responsable min gar min darima le responsable du service ari dari agent ji ɗi fof gari dari min goni e ittude mbalito min ittat ɗo mbalito ha laaɓa neɗɗo ara ɗoɓe guitti mbalito watta ɗon mbalito wiya hen goto wiɓe nde ɓe mbiɗo ko mbaɗantani wiɓe kono yoɓaɓe tan ko ɗum won ligguey moon somin juppani on pitra ala limite ne waɗi probléme won te mbalit ko hollum moni poɗɗo ittude mbalit moni poɗɗo beele koye mission ngaji mairie o jeeya yomi ittu mbalit mission mairie ko wadde coordonné ittugol mbalit mais hol poɗɗo tottirde les moyens ittugol mbalit o ko tunwinowo o beele goto e mabɓe ne waɗa hen mbuɗu pour mbalit o wawa ittede beele wulloɓe e nder wuuro ne mbaɗa ɗum e Facebook ne mbaɗa ɗum e ɗumen goto e mabɓe waɗi sakkitede kalis mum pour waɗa hen pour mbalit o wawa ittede tawde mairie ko mbaɗowo organisé joɓa taxe ma sur les ordures goto fof wawa wiyede yo ar yaaha décharge naw wiye goto fof yo addu seeɗa mum rendine mairie aussi e nder budget o woda ko watta hen so wattama hen service o personnel o wona yoɓede hen gasoil wonay soodede hen yimɓe jaaha gonay après kalis o rendine mairie ne yoɓira ɗum ɗuminaji yimɓe mbaɗani noon mairie nen waɗa effort ittude nde min jeehi jeere min mbadde mabɓe réunion min convoqué ɓe mairie min mbadde mabɓe réunion pour il faut mbalit jeere o ƴeewe no serta tawde pour le moment jobdi suwa fuɗɗade ko mairie waɗata hen les moyens wata société gasoil yoɓata le personnel yoɓata foof pour wawa wadde ɗumin il faut wallodire ko ene wasa kene wasa aussi yaade ha diwta adi min tawi vraiment ene waɗi caɗele hawre oto opani nde min garata ñanden nde taw oto opani ko oto opani ko tan ko nden min gaddi chargeur o min liggi ɗum ɓe batti jinde nde no wano sa wini jeere ɓe mbima wona minen ko Sinthiane naɓe ko Jolofen naɓe ko ɓeɗo ko ɓen gaddata ɗum ɗumen mais dans tous les cas so tawi e nder galle ma kam mbalit tawama hen yo taw ko gummiɗo ndar waɗi ɗon mbalit o ko an woni responsable mbalit gonɗo ɗon donc ɗum waɗi vraiment ko wullate ko foof min jaggumi ko ɗum deta jum wona wuuro Tunwungu meeɗata wonde wuuro Tunwungu et le maire de la commune de Ndioum je pense que ene waɗi effort aji pour Ndioum wasa wonde wuuro Timmungu eɗen jara ɗo jaraten ɗo e camion ngaji 4 ɗi ganduɗa wona mairie soodi ko kanko soodi on firti kene haaɓo mbalit e wuuro ngo le personnel waɗama renforcé hande ɗo gonɗen ɗo on a une convention qui est là de renforcer le personnel de 58 personnes woɗɓe en collaboration avec FERA pour habde ɗum ɗon firti ko on ne haaɓa e mbalit o mais mbalit o noon waɗi ko acteur aji denduɗi mbalit o so goto fof jouani rôle mum tan en dottoro e caɗele ko noon tigui jarama no fewi monsieur le maire mineni haalama kono so tawi en ƴeewi ko onon jogui to banggue gestion jeere nde nane e nder haalama a wi jeere fotani ni wadde jinde so tawi fotani wonde beele nde guittuɗon nde haalaɓi on mbawano ƴewde goɗɗum waɗe ɗon natta wonde hankkande jinde haade oɗon gandi toujours ko waɗarte ko caɗele mbaɗat mbasa ɗum woppirde noon saabu sikki so ɗum waɗanoma hande ne wawi taw on probléme taw régli non aɗa andi min mbaɗi ɗum mi wima min mbaɗi ɗon gardien aɗa andi koɓe mbaɗi nde min mbaɗi ɗon gardien ɓe déplacé jinne ɗe ɓe mbatta ɗum e nder jeere nde tawata ɓe mbaɗi jine e nder jeere nde te kamɓe pin sutoro mabɓe ko ɗon wondi kamɓe pinata ɓe jooɗo ɗon ɓe jeeya ɗon jine ɗe gonti e nder jeere alors que min mbi ko neɗɗo o min gaddi hay mbusuji min gaddi toon min mbi mbaɗe ɗo kaɓɓon walla joguiɗo sac mum waɗa sac mum faɗa ha oto waɗa collection e tottuno Sénégal fof ko noon marsirta aɗa andi jinde foti ummade e mentalité men heddi ko gestion d' abord mbalit ko baylugol jikkuji tant que eɗen jogui jikku wiide jinde ne foti wodde en meeɗata labde tant que en jaltinani haqqillaji men non min komi poɗɗo jaggude mballita mo ha poɗɗo arande o aran sen jii hande otoji ɗiɗi nen liggo oto goɗɗo on nen fewde oto tataɓo on nayaɓo o nen ara so tawi neɗɗo waɗi ɗum pour que yo otoji ɗi jetto e kala ɗo poti yettade e nokkuji ɗi yo yimɓe paɗɗi toon mbawa
mbawa tottirde mbalit mumen. Donc jinde fotani wodde tawde jinde fotani wodde noon ko probléme de mentalité. So neɗɗo yeehi ha ɗo sutoro ma woni, ɗo boutique ma woni, walla ɗo jeeyata ɗuminaji goɗɗi, tawde a wiyama hoto yuppoyto mbatta yuppude ɗon, pina kadi dawa ɗon, aɗa andi ne waɗi probléme ko changement de jikku namni. ne waɗi changement de jikku. Kono so tawi kadi en ƴeewi joni yimɓeɓe kolliri e nder haala ma kadi camion nawannoɗo koko paani, kamɓe mbi koko paani, way kono elle so tawi o paanano ne wawi taw wayatani. Oui, so tawi o paanano o wayata noon, mais effort aji mairie ɓoli de, wona effort mabɓe ala hen. So tawi o paanano o wayata noon, mais ko paani ko ɓe poti wiide ko beele effort waɗama walla waɗaka. Par ce que nde o paani nde min gaddi ko chargeur, min gaddi ko camion ngaji, min goni e liggade ɗon, min gar min darimi, kanko le chef de service o ari o dari, heddiɓe fof gari dari, beele goto e mabɓe yalti ari darde amen o. ñanden le délégué de marché ɗum waɗi mi wiide nane ne mbiyata kam délégué de marché ne mbimi est ce que o haalnima ko kalmi, par ce que ko kalmi ko je l'assume. O wi kam ko jinde jeere nde ɓurti, mbimomi voilà je pense que feere nen fuɗɗo dañede. jaggumi ko tawde on jaɓani ballodiren e jinde jeere nde, on jaɓani ballodiren no mballito o fuɗɗi toon, minen min pada ha lora mon, so lori mon sen gari kalde ƴeewen solution. Ça je l'assume ko min wi noon. Ha ay hande situation tolni ɗum mbeɗa sikki somin mbaɗi batuma min nanodira quelque chose, mamin nanodira ene foti waɗirede géré tant que en nanodirani e ɗum ɗon, tant que kala ko waɗa hande janggo ma on garɗo bonna ɗum par ce que Cheikh Oumar woni maire mi wondani e mum, par ce que ɗum ɗo est ce que ko Cheikh Oumar mbatta ɗum, Cheikh Oumar natani e jeere, min mi natani e jeere, goɗɗo natani, ko kamɓe sutoro mabɓe woni toon, ko enen foof noon kala galle gonɗo ɗo, kala pinɗo ko ma on jaltoɗo e galle o yaaha jeere, deke ko image moƴƴo foti tottede. Wadde joni oɗon mbawno sakkude feere e jokka, kono ko ma paani saɗede waɗi camion o paani nde jiɗɗon rewde ɗon pour safrude saɗede. Non, minen komin meɗɓe safrude saɗede, komin meɗɓe darde peeje, par ce que min mbaɗi batu, min battide mabɓe batu, min battide mabɓe batuji ha kewi hen, délégué de marché o ko seeɗa, min mbaɗi ɗum élargir e woɗɓe ɓe ganduɗa aussi koɓe responsable uji e nder jeere nde pour probléme o. Mais ha joni solution ɗumen, tant que solution dañaka ñande foof ko peeje goɗɗe cakkata pour dañde solution. Joni ko min mbi ko jeere nde sakkante feere jinde nde itte ɗon, mais je pense que vraiment mesure aji musɗi ƴettete pour jinde natta wonde ɗon. Min ƴetti décision nde otoji ɗi gari nde e rotation ngaji ɗi min mbaɗi ɗi, oto arat jeere subaka, hen oto goto so dawi subaka tan wonata ko jeere, wona ɗon hakke ko aɓe jaltina mballit mabɓe ɓe tawroye ɗum, oto o yaaha yuppoye e jippugol vers 13h 14h tawde koɓe liggotoɓe voilà mballit no forcément mballit arat, so yeehi ha 13h 14h oto arta daro, kala joguinoɗo mballit aussi nawana oto o ɗon deuxiéme oto on ne yaaha yuppoye, firti ko mballit balɗo o ɗon mawo ƴette subaka, mballit ñalluɗo o ɗon mawo ƴette 13h 14h. So ƴettama jinde nde waɗe occupé quoi, il faut waɗe occupé, woda ko waɗa ɗon waɗe occupé. Mais ko on décision joni min ƴetti amin e peeje hande dañde aussi, par ce que la mairie aussi waɗani disposé hande de chargeur walla ɗumin mbawɗo ittude ɗon ɗumin ɗum, kala nde chargeur ari ɗon ko peeje min daɗɗi tugnade e programme emin baddata ɓe pour chargeur o wawa arde. Donc koye ɗin programme uji min goni pour chargeur wawa arde laɓɓina ɗon, mais so laɓɓini ɗon franchement noon hankkadi min jaggi ko jinde fotani wontude ɗon. Mais ɗo joni no wayni onon on belano ko junnude ɗum, beele on jiɗano woppude ha muusa seeɗe par rapport eno mbiɗa no jaboriɗani délégué. wona woppude, c'est à dire woppude ha muusa ko woni holɗum, mais woppude ko ittata ɗum ko d' abord mairie ala ɗum, ittata ɗum ko chargeur, mairie ala chargeur pour wawde ittude ɗum. Nde min dañi chargeur komin mbayri ittude ɗum ko avec chargeur wonani balɗe nogas, komin mbayri ɗum ittude avec chargeur ko goto o paani ko avant autoji ɗiɗo ne gara min gaddi chargeur, min ñallini ɗon chargeur, min guitti ɗum ha laaɓi. est ce que jeere nde no fotani ɓe fotani ƴewtade koye nde kaldume délégué wi wayi oɗon pawoya men, kono wona minen ko leɗɗe taariɗe men, ɓeɗe jaggi ɗum ɗon ko wonko woni hen gonga, ɓeɗe jaggi wonko wone jeere nde, hay min mi jaggani foof ummoto koye nder jeere nde, hay min mi jaggani ɗum. Mais noon ko
wonɓe jeere nde poti wallude yimɓe habde ɓe mbi ko jamma arat ɗon so tawi ko jamma arata en ɗeɓi sattude aɗa andi aussi la mairie n'a pas les moyens de wadde ɗon neɗɗo yo waal ɗon pour ne reena espace ɗumen min essayi ɗum mais aussi ko mairie mo ganduɗa aussi min en mbawa continude wiide neɗɗo dara ɗo tan ndenata ko hay goto hoto rufɗo wadde min seet ɗum ko conscience mais ɗum ɗon aussi ko je pense que pelle wuuro ngo les ASC la zone les groupements des femmes e ɗumen kala ɗo yiya e guure men mbaɗe ni ko yimɓe fof jaggata e ɗumen balli beele fayida o woni koye mi yaha mi filmoye mballit o mi waɗa e Facebook mi wiya maire o liggaki te aɗa andi mballit ko gueɗel gotel e nder ɗuminaji te aɗa andi le maire holko waɗe mballit guila 2014 faade joni jum jeeya koye guure ɓurɗe labde e Sénégal je le dis haut et fort koye guure ɓurɗe labde e Sénégal jum jeeya ICG ari ɗo de min mbaɗi négocié min gaddi ɗum e balɗe 4 5 ɓe ponno wonde ɗo ɓe mbaɗi ɗo ko balɗe 2 ɓe jeehi lawol mabɓe par ce qu'il considère que mbalit ala ɗo on mbalit ala ɗo maintenant ko mbalito oɗo ala ɗo e effort aji batteɗi ɗi foof e ko ƴettata ko en terme de carburant en terme de personnel joɓateɗo en terme ɗumin foof ɗum ɗon fof fonno yaltude koye eɗen joɓa impôt fonno yaltude ko eɗen joɓa taxe sur les ordures ménagères mais ɗum ɗon fof effort aji nen mbaɗe ene saɗi mbaɗowo ɗum e wuuro ngo heddiɓe poti wallude ko so tawi en jii goɗɗo ne bonna ɗum kamɓene mum ko ɗum foti wonde mais sa sikki somi publie mbalit walla mi wi ɗumin ko ɗum hollirta ko maire liggaki vraiment ɗum ko détail uji politicien ji yoɓe gandu holde jari wadde politique e holde ganduɗa ko jum noddi walla ko image jum noddi yomi wad ko fewata image mais min Facebook mi meeɗata jaabade hen c'est pas mon problème kadi meeɗa dillindemi e décision ngaji ƴettami meeɗa dillinde le maire Cheikh Oumar Anne e décision ngaji ƴettata non monsieur le maire mbeɗa andi ne gasa taw a wayri jinde nde seeɗa en tout cas hande o fuur o koko yetti e damal ngal te ko yimɓeɓe ene cooda hen kadi ko kutorto koko ñamate banggue goɗɗo koko sisi e kantinaji ɗi robine mbaɗetenoɗo utilisé ko caɗele hande wonande dawoɗono e ko jiiɗen teskiɗen duusuji mbaɗetenoɗi utilisé la même chose joni noon aɗa andi Allah waɗi camion ngaji coodama beele hande on jiiɗani tan leltinde ha wayni walla par ce que ko soodi ko camion ngaji ko pantra ko ɗum ɗo beele ɗum wawa addude machine guitton ɗum walla jiɗɗon walla on mi wimo joni amin e addude machine fawi koye programme joom machine en ɓe aɗa andi amin mbawi lowde machine sa wi kam ɗo joni machine nana ene luwe min luwoyto machine min mbaɗa ɗum machine luwateɗo ala e diwan o machine ɓe min liggodirta ɓe to banggue machine fawi koye programme mabɓe non min meeɗata wiide amin joftodira e jumanaɓe c'est pas possible kamɓe mbaɗi min ɗum kamɓe totti min liggantoɓe mais e nder liggey o noon fawto koye gonga par ce que jumanaɓe ɓe aɓe keewi wona tan yeeyoɓe jeere ɓe wona tan hoɗɓe aux alentours du marché jumanaɓe ɓe wona tan woɗɓe les politiciens kamɓe ɓuuri famɗude e jumanaɓe ɓe donc ligganade jum ko liggade e ɗumen moon le maire de jum wiyata wayi mbeɗa haɓa e ɓeeɗo walla mbeɗa haɓa e ɓeeɗo min o waɗi kam interpellé hunde jaabimi wona jaabowol mairie ko jaabowolam personnel j'ai dit ko tawde tampini sen kaldi ma en dar feere par ce que tant que mairie jouani rôle mum jeere nde joui rôle mum wuuro ngo joui hen rôle mum mo foti joude o jinde nde ne wonat ɗon tan tawde mairie nen joue rôle mum noon à travers son maire à travers ko foti e wadde ko foof jeere yo joue rôle mum sa yi neɗɗo jeere ene waɗa ko fewani aɓe mbaɗi jogui organisation aɓe jogui délégué de marché aɓe jogui ɗumen yoɓe kaɓe koye mabɓe pour wiide ɗum ɗo fewani yoɓe kaɓe koye mabɓe pour wiide dañde hande sac 50 ene saɗi saɗani pour wadde hen ballit mum paɗa ha oto waɗa collectionné en jii Sénégal fof ko noon wona en jii sa yeehi Dakar sa yeehi Ndar sa yeehi partout a moftan ballit ma e nder galle ma ha nana oto waɗa collectionné gadda beele kamɓe ɓuuri men haqqillaji beele kamɓe ɓuuri men peeje beele kamɓe donc ɗum ɗon ko enen pourtant ɗen gueɗe ko UCG ko waɗata ko ɗum ko laamu déjà ko laamu wonaniɓe hen ne waɗanaɓe ɗum enen ko mairie woni hen ne waɗa ɗum kamɓe ɓuuri men moyeji ɓuuri men fof mais ko on organisation woodi wadde kay enen sen mbawa wadde kam ko daɗi ɗum to banggue engagement eɗen poti wawde ƴewde hol peeje mbatten ha goto fof joue hen rôle mum donc amin jaggui vraiment ko ballodiral hen wonata ko yewtidde on va convoquer une réunion joni min goni koye lijjidde machine o d' abord way min guittata min gasna min joddo joni min gonani position wiide amin kalda avant ittude non min goni koye position d' abord hande ɗo min goni ɗo amin contact uji kewɗi pour dañde machine pour wawde
pour wawde ittude mbalit o mais somin dañi machine pour wawde ittude mbalit o forcément min joddoto e jeere min mbaɗa mettre en place un comité de surveillance e ɗum ɗon o min ƴeewa aussi ɗon ni holko foti wawde waɗede ɗon ko ganduɗa ni itta définitivement jeere nde jinde nde et après yimɓe ɓe mbaɗa avancé mais ɗum ɗon foof fawi tan koye volonté yimɓe somi itti ɗo jinde sa waɗi ɗo kanti sa welama mbaɗa ɗon magasin mbaɗa ɗum ɗon mais neɗɗo o so welama o ara e couloir uji ɗi o yuppa ɗon so welama o yaha e ɗuminaji par ce que ko haqqille makko tolni ɗon donc neɗɗo mo ganduɗa aussi poɗɗa wiide komi poɗɗo labde wadde ɗo hayso tawi min mi rewani ɗo bandam ne rewa ɗo komi poɗɗo laɓɓinde ɗum ɗon minen ko ɗum min jaggi one mi sikku kewendi jumanaɓe aussi ko ɗum jaggi wadde tawde kewendi jumanaɓe ko ɗum jaggi ko gonga yo wuuro ngo laaɓa ko gonga yo mballit o ummo e sara jeere nde kono ko gonga aussi kalden en tant que acteur aji pour ƴewde hol peeje mbatten ha mbalit garowo o wasa tampinde yimɓeɓe wasa tampinde wuuro ngo adda laaɓal e nder ɗo ñamate te min jaggumi ko en tant que jeere ɗo ñamdu e foof ɗumen te vraiment yimɓe poti ko ittude ɗon jinde wadde joni somi faami e nder haala ma ene gasa taw pourcentage o ko ɓuri hen hewde ko mairie jogui ɗum tawde kañum wawi ɗon ittude jinde nde saabu minen so yeehi ha heddima e jinde iwi ɗon heddima camion ngaji ne garani daro e yimɓe mbatti rufde e couloir uji ɗi walla goɗɗum ɗon hankanti ma hunde e webtu haalde kono ɗo joni ma jinde nde iwa non aɗa andi rufde e couloir et rufde to fof c'est la même chose wona jinde non jiɗɗo wiide beele wadde ɗo jinde e damal ɗo min gonnen koye service jinde so woni ɗo e damal ngal somi yalti ɗo e grillage o takko mi waɗi ɗon jinde neɗɗo ara wiye jinde nen ɗon ko responsabilité mairie hol responsabilité mairie hen min wela waɗi ɗon jinde kala birtiɗo jinde wiye ko responsabilité mairie non responsabilité jinde nde ko baɗɗo ɗon jinde nde la mairie n'a jamais délibéré pour que yo ɗon waɗ jinde non ɓayi mairie halfina ko ƴewde nde mais an goɗɗo garowo pilmowo gara pilma mbiya o jinde nen ɗo ko responsabilité mairie jinde wona e damal galle ma ko responsabilité mairie jinde wona e nder galle ma ko responsabilité mairie mais ko holɗum alors que la responsabilité de laɓɓinde ko tunwinowo galle ma a fadara mairie ara laɓɓinanma mais pourquoi aɗa jagga ko tunwinta ko e galle ma aɗa weddo ɗum e beddo o mbiya ko responsabilité mairie non ko responsabilité ma an beddiɗo an noon heddi ko mairie foti darade darde de surveillance foti darade darde de haare mais janggo aussi mairie daro darde haare haaɓede wiye aɓen kaɓa yimɓeɓe aɓen mbaɗani aɓen voilà non c'est que min mbeɗa jaggi ɗum ɗo wona probléme jarɗo gulaji kewɗi ko joni en gari ha ɗo ene heewi ko ene haale gonga to banggue mbalit kono noon hande ko banggue jinde nde tan kalanɗen nde wonno ko nde saɗen no mbiɗen nane ni ko jinde diwan ko jinde nde ganduɗa woni koye jeere nde ko yimɓeɓe diwan o fof ndewata ɗon konngol ma cakkiringol e oɗo banggue wasiyaji maɗa e konngol ma cakkiringol e peeje ɗe jogui ɗon bisimilla wasiyam e jinde nde ko yo yimɓeɓe jaggu mairie tan so woppidama e jinde nde wawana ɗum yo yimɓe jaggu responsabilité laɓɓinde ko tunwinowo responsabilité laɓɓinde ko tunwinowo so mairie ari ne waɗa effort ne liggodira e mabɓe yoɓe jaab effort mairie nan waɗa effort e yidde wallodirede par ce que kañum jogui la coordination donc ɗum ɗon basitomi yimɓeɓe ko caggal nde jinde nde fewda laɓɓina ha laaɓi yoɓe gandu vraiment ko fayi arde hankkadi hay goto wonta jabde ɗum mi wima min ligguima e rotation ngaji min ligguimay camion wonata juma jeere à 8 heures goto fof yo waɗi sac mum ara ɗon camion rewat ɗon 13 heures 14 heures ko waali ko ƴette subaka ko ñalli ko ƴette 13 heures 14 heures so ɗum ɗon déjà ko waɗama validé gasi maintenant il faut aussi que service d'hygiène haalde joue rôle mum on n'acceptera pas sa jaaɓi an e damal birig ma waɗe jinde yo taw wona an waɗi ko an markata e jooɓa ko ɗum woni gonga o tant que en gartani e gonga o waɗat tan caɗele no ko ɗumen non ko responsabilité mairie ala ko ɓeeɗo ala ko ɓe ga ala min mi yahani ɗum jaami ko yo jinde nde amin ɗo ɗumin goni ɗo ayi gilnani amin téléphone min goni koye peeje dañde machine pour wawde ittude ɗum non pas par ce que yimɓe kaali min ɗum dillinani min bo ɓeeɗo kaali ɓe mbaɗe Facebook ɓe mbaɗini ɓe mbaɗini min de personnellement
ɗum dillinani min ko dillinimi ko fodde mairie e wadde ɗum mairie ene waɗa ɗum mais aussi de l' autre côté ko fodde mairie e habde e kala mo ɗumen janngo e jam aussi so mairie darima ene fiya ɗon neɗɗo mo ngannduɗaa ko kanko waɗi ɗum yo taw windoɓe ɓe ne mbiya ko woni responsabilité mairie yoɓe mbindu mbiya mairie woni koye gonga et ensuite so tawi ko gonga komin mbayri ummade ɗon ko komin mbayri ɗum ittude ko wonani balɗe 15 ɓeɗo windoɓe fof ne wiya ne tulwi jeere nde ne tulwi jeere nde ne wayni hay goto e mabɓe windani ñande hen mbi félicitation jeere nde laaɓi après ɓe mbiya koɓe jeunesse consciente non ɓe gona malheureusement ɓe gona jeunesse consciente c'est une jeunesse politique je les comprends mais minen e responsabilité ardade mairie o c'est pas wona fonction mo ganduɗa ko politique ko yimɓeɓe fof ndendi poti hen gonduɗo e maire emo wondani e maire mais sa souci pour woni une jeunesse consciente ko ɗo fewani mi wulla ɗo fewani beele ma fewde kono so feewi mi waɗa félicité ɗo feewi il non ka félicité le maire par ce que addi camion ngaji neɗɗo goto camion ngaji nayyi cooda ɗum e poste ma gadda e wuuro wiya yiiɗa laaɓal jum capital des ordures non ko kamɓe goni capital des ordures de par leur pensée de par miijoji mabɓe ɗi ganduɗa ɗi vraiment neɗɗo so woni suka woni intellectuel miijoto ko miijo intellectuel wona une jeunesse consciente mo ganduɗa amin jaggui ɗum ɗo ne foti fewde won hen wonɓe ɓe gondani amen ene gara ne mbiya min de mi yiiɗa ɗum ɗo fewani cikkunomi so waɗama ni so waɗama ni so waɗama ni fewi taw ɓe gondani amen ko ɗum woni wonde une jeunesse consciente mais la jeunesse consciente mo ganduɗa ko la pré campagne ko jinde baɗirowo pré campagne jinde kam en andi wattintata ngoye mbalit donc ça n'a pas de sens donc je pense que mi yetta noon mi wasiyo wonɓe jeere ɓe yoɓe gandu ko ballodiral foti wonde ballodiral ngal minen mamin mbaɗa hen ko foti waɗede ko min daara kaɓirɗe pour wadde komin poti wadde ko ɓe ganda ballodiral pour rende ɗum nde ko yimɓe fof poti wallodirde aussi pour rende ɗum ɓe ganda aussi désormais qu'on n'acceptera pas wona gueɗe somin pi aussi hoto ɓe gara ɓe ñagomin par ce que on mettra en place min piyat par ce que on va taxer oui ko pigal a waɗi ka fotani wadde a fiyata hakke ko lawol yamiri ya fiye ko lawol yamiri mais sa fiyama ako kamɓe wiyoɓe tun wi ko responsabilité mairie ara laɓɓina ɗum janggo neɗɗo ara hen waɗa hen ko fotani wadde ko mairie hutoro lawol pour taxude ɗum ɓe gara ɓe mbaɗa délégation ɓe mbiya goppembo te kadi so woppama so ɗum woppama ɗon ɓe mbiyata ko mairie waɗi c'est contradictoire donc ɗum ɗon vraiment le maire n'est pas là pour habde la population il fait des efforts pour que la population ɗumen c'est engagé pour que yo mbalit gas woni teddungal ruttudembo teddungal e engagement ji ɗi ƴettiɗi e million ngaji ɗi waɗata hen ɗi e poste makko taw wona mairie e ligne budgétaire ɓurɗo tekkude mo mairie waɗata exécuté ligne budgétaire ɓurɗo tekkude ko mbalit on woni ligne ɓurɗo cherde e ko mairie waɗata dépensé chaque année le maire là mi sikku e les efforts ɗi o waɗata e nder mairie o e poste makko ligne mo wallita mbalito o ɓuuri forde e nder ɗum hay carburant makko o meeɗa ƴettude fof koye mballitoto donc c'est des choses ɗi ganduɗa mbaɗowo ɗum firti ko en yiiɗi wadde ruttude mbo teddugal ko daroɗen nene fof ƴeewen no laaɓirta mbaɗen des investissements humains ganden ko pittu mbalit ko hunde rendade mballodiren hen au delà de nos divergences politiques e gueɗe bani noon so jum yooɗi ko jum men so jum soofi ko jum men cikkuɗo o wayi ko mbeɗen waɗa e Facebook beele ma goɗɗo yi bon ko noon merci beaucoup en jettima no feewi eɗen gandi gonnoɗen o ko yewtere tawi ko Gatamare TV hakkunde men premier adjoint au maire de la commune de Djoum saabino garɗen hannde noon kono mbiɗen ni Gatamare TV ko hunde ko nokku mo ganduɗa walla ko ayaw habride ganduɗa kala ko fewti eko fewdata eko wallita ko ɗum ɗon woni ko ummini ɗum sen teskima saɗede ɓen ɓe ganduɗa ko ɓen saɗede nde joofi garen ha e mabɓe mbaddana mabɓe namde e jaabuji no dani ɗum ɗon noon en nani e jeere nde ko saɗede jinde wonde toon nde kono noon aɓeni ɗaɓɓa peeje kadi ko ɓuri hen hewde eɗe arti e mairie e wawde daroyde ko hattani ko wawde ittude jinde nde ha laaɓa kono e ngolɗo lawol e wiide premier adjoint au maire de la commune Djoumou Oumar Diaw no nanirɗen ni koɓe yiiɗi ɓe ittu ɗum ha laaɓa mais ko anniyade wadde ɗon goɗɗum beele jinde ene natta wonde e nder jeere nde kono kadi yesso ɗum ɗon camion ngaji garɗi ɗi eɗen gandi fodde tati codama yanti e goɗɗo pannoɗo gonɗo e fewde ɗo woni nayyi ma wattu darade ɗon camion subaka ƴetta mbalit balɗo e jeere nde goɗɗo daro ɗon 13 heures ƴetta camion ñallu
ballunoɗo e jeere nde so tawi ɗum de waɗama ene yakora nde ɗo saɗede wawa safrade ɗum noon en jettimo e keɓogol makko en jetti bandiraɓe ko goƴaji mabɓe ɗi jiiɗen banggueji foof Facebook YouTube e WhatsApp adduno meɗen gayi gam ɓurde laɓɓitinde ɗum e hettade yiyande mabɓe en jetti noon technicien ji meɗen Makki Bocar Sall e Amadou Gueye bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe Allah jarama on jarama